بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: القول في التعوذ المختار وحكمه في الجهر والإسرار، وقد أتت في لفظه أخبار، وغير ما في النحل لا يختار، والجهر ذاع عندنا في المذهب، به والإخفاء روى المسيب. القول قال دمل قال جنكتو في التعوذ كو يعوذانغو المختار سبانغو، وحكمه كنيم إنياور عوذانغو في الجهر تبنغ فني ناددم، والإسرار اتبنغ سود اددم. ابن برين رحمه الله تعالى وأنه حالان دي قال لو دمل كو توبbe didi. toɓɓere arwanire nde ko toɓɓere yowitinde e lafdu o holno uudorte e lafdu hol lafdu cuɓaɗo e lafduji uudogol e mo haala toɓɓere ɗimmire nde nden yowiti koto banggue ñawore uudade, ñawore uudogol to banggue feññinede ɗum e to banggue suuɗede ɗum. Naam. التعوذ نون مصدر تعوذ، مصدر تعوذ بمعنى فعل العوذ. ويقال أيضا الاستعاذة، وهي مصدر استعاذ أي طلب العوذ. تعوذ معنى مولمة، استعاذ معنى مولنمة. تعوذك مولمة، استعاذك مولنمة دارتي مولنده. والعياذ نون تدمغ العرب firtuko moolade nangtade e ƴoñade. so tawi jangowo alqur'ana wi a'udhu billahi elle o wi ko alja'u wa a'tasimu wa atahassanu billahi, miɗa moolo Allah, miɗa rentoro Allah, miɗa doga faade Allah. a'udhu noon billahi firti lafdu o ko lafdul khabar, kono ma'nahu noon ko addu'a, gonɗa ko ñaagade Allah. معنى مودم اللهم أعذني من الشيطان الرجيم، جومم مولنم ابن الشيطان دندم ابن الشيطان ديوادو. تنقل مودم نون تعوذ الاستعاذة وانتي هنكدين حقيقة عرفية، وانتي حقيقة غندادو تقرر ينكوبة سويام تعوذا فامتهن كو ngollo kongol a'udhu billahi minash shaitanir rajim, walla kongol gongol e kongodi molordi. joni non ta'awudhu mo kalten do kaben andude wana e alqur'ana jeya, kono qur'an yankobe no kuytoromo e arwanne jangin mun en. qurra'u yankobe en kuytoro odo lafzu e arwande jangin mabbe, jangde mabbe be kuytoro kono wana e qur'ana jeya. nden noon ibnu barrin o yiɗi haalande en ta'awud konngol muɗum cuɓogol to ɓurra o yankoɓe, omo haalana en kadi ñawore muɗum to banggue feññinede ɗum e to banggue suuɗede ɗum. omo haalana en joni baytol garowol hol lafdu cuɓaɗo o wi wa qad atat fi lafdihi akhbaru, wa qad atat ari fi lafdihi e lafdu ta'awud akhbarul hadisaje limtinde kewɗe lutodirɗe, hadisaje kewɗe lutodirɗe ga annabi sallallahu alaihi wasallam ngari ene peññina holno annabi sallallahu alaihi wasallam uudortono no molortono Allah. e te kala hen lafdu ene serte e lafdu goɗɗo o, kala hen hadith lafdu muɗum ene serte e lafdu hadith goɗɗo o. kadi konguɗi kewɗi kadi ngari ga anduɓe oɗo fannu, ga ulama'u hadhihi umma anduɓe oɗo fannu, kal hali oɗo fannu, ɓe narama kadi konguɗi molorɗi e guudorɗi en hen noon ko ari konguɗi garɗi en kawre konguɗi garɗi hadith en hen konguɗi mabɓe ɗi en hen konguɗi kawruɗe hadisaji annabi sallallahu alaihi wasallam, en hen konguɗi ɗi ganduɗa hawrani hadisaji, kono ɗi foof eɗe kuytora, kanƴi konguɗi foof iɗi kuytora. hey joni noon kongo ibnu barrin o haalana en konguɗi ɗi o yiɗi keewi ko hadisaji kewɗe jaggade ga annabi, kañum e konguɗi kewɗi jaggade ga ulama o en anduɓe, kanƴi fof non mbayi hewde ni
e no de mbay dagade ni foni sella gollire foyde cella afamide udorede kono wa ghayru ma fi an-nahli la yukhtaru so wana lafdu gardo ene ombondiri e aya gondo suratul nahl o so wana onon lafdu andu keddidi fo subaka lafdu keddidi fop ene dagi udorede kono non di subaka amma lafdu gardo ene ombondiri e aya gondo suratul nahl o on lafdu woni cubado on ene dagi ene suba jaizun wa mukhtarun wa ghayruhu jaizun wa ghayru mukhtarin joni on don lafzuji di ganduda gardi ga al ulama kongudi jaggadi ga andube odo fannu to bange lafzu ta'awud iri kewi en hen fodde kongudi jetati dani adden kongudi nay yoga e defte mudum ibnul jazari addi hen fodde kongudi jetati to deftere mudum witen an-nashr o wi kongol garwani wongol fof ko a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaytanir rajim gollo kongol abu amr ad-dani addingol odo lafzu abu amr ad-dani addingol e deftere mudum witen al-jami'ul bayan e tengol lo kongol odo lafzu ta'awudh odo a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaytanir rajim odo en hawri ahadith odo en hawri ahadith kabrado ga annabi sallallahu alaihi wasallam do wino man qala hina yusbihu thalatha marratin a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaytanir rajim thumma qara'a ayatin min akhir surati al-hashr wakkala Allah bihi 70000 malakin يصلون عليه حتى يمسي وإن مات في ذلك اليوم مات شهيدا ومن قالها حين يمسي كان بتلك المنزلة رواه الترمذي وقال حسن غريب معناه نجد أجوتنا لبنج أودو فرتي أودو صيغة أودو لفظ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ونقوه أتي أودو لفظ إن حوري لفظ قرء حديث لفظ إمي جواني أعوذ بالله العظيم من الشيطان الرجيم لفظ تتبي جواني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله هو السميع العليم لفظ نيبي جواني أعوذ بالله العظيم السميع العليم من الشيطان الرجيم لفظ جويبي جواني أعوذ بالله العظيم من الشيطان الرجيم إن الله هو السميع العليم سيرني أولو أيا كودو عظيم ان بيدي دو لفظ جاغو بيجو اوني اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ان الله هو السميع العليم لفظ جاغو بيجو اوني اعوذ بالله من الشيطان الرجيم واستفتح الله وهو خير الفاتحين لفظ جاغو بيجو اوني اعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم odo lafdu en hawri e lafdu garde hadith kadi dum woni wima waqad atat ari fi lafdhihi e lafdu ta'awudh kongol gudur tengol ari hen akhbarun hadithaji kewde kabrade ga annabi sallallahu alaihi wasallam ari hen kadi kongudi kewdi kabrade ga andube dani hali hen ko kongudi nay e yoga e defte mudum dum woni a'udhu billahi minash shaytanir rajim go kanyum a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaytanir rajim idi kanyum a'udhu billahi al-'azim minash shaytanir rajim tati kanyum asta'idhu billahi as-sami'il 'alim minash shaytanir rajim won nay ibn al-jazari baydi hen fodde kongudi nay goddi ilo fof non o wi kongo ibn barri o wa ghayru ma fi an-nahl la yukhtaru lido lafzu fo jawul sa ƴeewi a tawi hen lafzu ɓurɗo ombondirde e aya gonɗe suratul nahl o andu ko onon lafzu woni cuɓaɗo o ɗum woni o wima alqawlu fi ta'awudhi al-mukhtari o haalantuma ko udangu suɓangu ɗiɗo konngudi fof e ɗiɗo lafzuji fof kanji fof iɗi daggi kono kanji fof ƴeew hen saɗa yiite hen lafzu konngol gommodirgol e aya garɗo suratul nahl o saka yiitingol ɗon konngol nangu e maggol sabu ngol ɗon woni cuɓagol saka yiitingol ɗon konngol e oɗon lafzu e ɗiɗo konngudi kalɗen ɗi
nangu on don lafdu sabu ko on don lafdu woni cubado inda ahli al-adai addani ngol subedo non go o ko to bange newade ngol bange famdude ngol kongudi dum woni shatibi ko wima ko ala ma ata fi an-nahli yusran batti newade ngol kandi kongudi fof saka ƴeewi a tawan ko oɗo lafdu ɓuri famɗude kelmeje oɗo lafdu ɓuri famɗude kelmeje a'udhu billahi minash shaytanir rajim oɗo ɓuri raɓɓiɗinade ɓuri famɗude kelmeje kadi li muwafaqati alkitabi was sunna sabu konko kadi ɓuri ommodirde e deftere Allah konko kadi ɓuri yaadude e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam keddiɗi fof ene jaade sunna kono kanƴe fof ɗe jaadani e qur'an lafdu keddiɗi ene ngare sunna ko ɓuri hen hewde ene ari sunna annabi sallallahu alaihi wasallam kono hay hen goto arani e deftere Allah he so wana a famide a'udhu billahi minash shaytanir rajim de on don ene are sunna ene are deftere Allah keddiɗi non ene ngare sunna kono ngarani deftere Allah joni non oɗo lafdu holɗo ommodiri e deftere Allah no Allah subhanahu wa ta'ala wiyanno annabi sallallahu alaihi wasallam fa idha qara'ta al-qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim ay fasta'idh billahi minash shaytanir rajim ay wa aranatun fasta'idh billahi as-sami'il 'alim minash shaytanir rajim fasta'idh billahi al-'ali al-'azim dum aranton arton fasta'idh billahi qolo minash shaytanir rajim amma to bange sunna en jaya hen hadith mu ibn al-jazari addi hadith celludo gardo sahihayn wonde warbe dido meede yennodirde to yeso annabi sallallahu alaihi wasallam goto hen non berni gitumon gojji coy annabi sallam yimo non wi inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajiduhu a'udhu billahi minash shaytanir rajim annabi sallam wi o don way bernode ni mi andi do kongol gotol so ko haalingol tan o sayatto won do annabi sallam hibbiti fawte hen wi a'udhu billahi minash shaytanir rajim ay wadde odangu subango ngu go qurra ko be cubiri ko batte e ngo odangu ngudo en hawre odangu annabi sallam afami yamiri e sunna mudum en hawre kadi odangu afami en hawre kadi lafzu gardo suratul nahl yo yanti hen kadi hadith munafi' habri ga jubair ibn mut'im an abihi ga bamun jubair ibn mut'im ga annabi sallallahu alaihi wasallam wonde annabi sallam uzima ko adinde jangata te o uzuri ko odo lafzu a'udhu billahi minash shaytanir rajim na'am fa batte do batte odo lafzu ardemo omo ommodiri e hadith omo ommodiri alqur'ana ko sabu dum be cuburi lafzu o fawata hen kadi konko buri newade e demgal konko buri newade jangude keddidi di dum ko ibn barri wa ghayru ma fi an-nahl la yukhtaru lido lafzu fof so wana hen lafdu gardo en nandi el aya gondo suratul nahl o subaka so wana on don o do won cubado ndo wadde do wiidemo wa ghayru ma fi an-nahl la yukhtaru o feññini en tobbere alwaniro do wiino al-qawlu fi at-ta'awudh al-mukhtari wadde halni an hol ta'awudh cubado hol lafdu cubado subako a'udhu billahi minash shaytanir rajim o do woni cubado en paami non keddidi di en dagi lafzu jetati keddidi di ibnu jazari addidi wal lafzuji naydi dani addidi kanji fof lafzuji tati keddidi dani addidi e lafzu jetati ibnu jazari addidi di fof en dagi o dirade kala hen ngel ngudorda andu a wadi ko Allah wi ko a wadi yamro Allah kono ganda a famide a oppi kongol cubangol to qurra yonkobe de wona ibnu barri wi ken halamma a fami ta'awuz cubado o halnimo cubado o diw deƴƴiɗi ɗi non en dagi kono cubaka ɗi o deƴƴiɗi ɗiɗi dagi oderede kono ɗi cubaka na'am joni wa hukmihi omo haalan en kadi ñawore ta'awuz fil jahri to bange feññinede ta'awuz o wal israr bange suudal ta'awuz o ndo won toɓɓere ɗimmire nde ɗo kadi yowiti ko to bange ta'awuz وهبتي كون ابن برضي رحمه الله تعالى ووي والجهر ذاع عندنا في المذهب سود ادي تعوذ دم دون كو ساكتي في المذهب e dido riwoji didi fof madhhab warsh qalun feññinede ne jaafu don feññinede nde dum won ko sakti ay
والإخفاء به سود تعوذ أونن روى المسيب إسحاق المسيب حبري دمغا نافع جولينون طوينو وغير ما في النحل لا يختار سورة النحل سندتي متوتن تنكو الله سبحانه وتعالى نبي فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله حقيقة فندن كو جاوده مضارع فاستعذ an guudotoɗo o ponnoɗa ko ɓamde mudari fasta'id billah mbiya asta'idu billah min alcheytan irrajim kono holko waɗi qurra o yonkoɓe ɓe cuɓoraki ndani ɓe cuɓi ko wiide a'udu billahi te a'udu o wona on ɗon amru mum ari to aaje to a'udu ko fi'lu mudari mo ganduɗa amru muɗum ko uz wona on ɗon amru ari to suratu nahli to ari toon ko amru asta'idu fasta'id ari toon holko waɗi ɓe cuɓaki asta'idu ɓe cuɓi a'udu waɗi ɗum ko batte asta'idu arani alquran fasta'id ari kono mudari makko arani alquran amma a'udu noon oɗo mudari muɗum ari alquran nokkuji kewɗi rabbi a'udu bika min hamazati ash-shayatin wa a'udu bika rabbi an yahdurun wadde a'udu ari alquran nokkuji kewɗi qul ɗum kadi ko te ko Allah yamiri nala sallam yo wi a'udu qul wi a'udu bi rabbil falaq qul rabbi a'udu bika qul a'udu bi rabbin nas sabu argol a'udu e qur'an nokkuji kewɗi ko ɗum waɗi ɓe cuɓi mudari aada ɓe goppi mudari ista'ada ɓe cengi ɗum e wattande aya o ɓe cengi ɗum e billahi min alcheytan irrajim wonti a'udu billahi min alcheytan irrajim kadi lafdu o hoore mum jaati lafdu o hoore mum أردم السنة أن صلى الله عليه وسلم حديث مقال للناني لو قال هذا ذهب عنه ما يجده وأن اللفظ قال بكماله بتمامه أري حديث النبي صلى الله عليه وسلم سمو أردم أمن الحديث أردم أمن الآية أورو ثم أدني بسباد أورو بنقول كددي مع أن كددي أن تجي عذرت كددي أن تجي عذرت تقدر إمير نواني يتو فنينت والله سودته o wi wal jahru feññinde udangu raa ɗum woni ko sari ko sakti lolli indana ɗo men ɗo fil madhabi e madhab warshe qaaluna fof madhab qaaluna e warshe ko feññinde udangu ɗum woni ɓuri ɗum woni sakti ay kono noon ganda hay ikhfa o suuddemo de ɗum ɗon en habara ga nafi kadi joni o haali wonde qaalun e warshe e riwayuji maɓe ɗiɗi fof ko feññinde udangu ɓuri saktade ɗum ɓuri lollude ɗo men ɗo kono wal ikhfa bihi sudde udangu ngu rawa habri ɗum al musayyibi ishaqul musayyibi an nafi' fi jami' al qur'an wonde nafi' ene suuɗanno udangu muɗum e dendagal al qur'an wadde ɗo en paami en keɓani a famide udangu ngu a famide ta jahru feññinede ɗum e suudade ɗum e te konngol ɗi fof en ɗeɓa peesondirde heddo noon ƴeewen ko sakti gamen ga sakti ko feññinede nde kono hatta suudade nde kadi en habara ga ishaqul musayyibi an nafi'in fi jami' al qur'an قال الداني رحمه الله تعالى أبو عمرو أنوي تدفتر من التيسير ولا أعلم خلافا بين أهل الأداء في الجهر بالاستعاذة عند افتتاح القرآن وعند الابتداء برؤوس الأجزاء وغيرهما في مذهب الجماعة اتباعا للنص أبو عمرو الداني ويكون كأتنان اللورال حكون أهل الأداء تبنج فنين دعوذان وملتين وندم لوردهن kambe be pinitan be tawi ko kala jango tan uudo feññinan dum be tawi dum be gandi dum be jangi wonde uudangu yo feññine sada fuddo alquran jangudo alquran sada fuddo misude ko isminaje ru'usul ajza ko ya feññin uudangu ngu dum do woni ko jantal yimbe jaari seere be makko dum o tini gejira mo kadi ko dum o tiniri be o tinani heddonon o wi ishaqul musayyibi habri ga nafi' أنه وند نافع كان لكنهم يخفيها إن سودة عوذا في جميع القرآن لم دو داني حالي دون إسحاق المسيبي ونكو ابن بريمي دو والإخفاء به والإخفاء روى المسيبي سود عوذا إسحاق المسيبي حبري دون نافع ود عندي كلاهما دي دو ريوجي دي فوق ريوجي تشلو دي
jaddide fon selli fenyinire en selli suude de en selli joni enen kala faida fenyingol ngol faida fenyinde ta'awud te enen gandi wana alquran jaya ko li yansita as-sami'u lilqira'ati min awwaliha fala yafutuhu minha shay'un lima ulima wa taqarrara fi an-nufus an ta'awudha shi'ar al-qira'ati wa alamatuha wa laysa biqur'anin fenyinede de faida mudum ko bele kedido ma o ene wasa fatorede janginma o gila arwande ha wattande o wasa fatorede afamede janginma o elle uzangu mangu yidi ko dari ko darde fenyinde tindinde e findinde belsininodo ay amma wajhu suudede de dum don ko pour li yahsul al farq bayna ma huwa qur'anun wa ma laysa biqur'anin bele enen bawa jango o bele enen serda hakkunde ko woni alquran e ko wana alquran de wonno a'udhu billahi minash shaytanir rajim wana alquran so ko suudi o gayni o fuddima jangude e andama kam ko suudi ko wana alquran so qur'an wonno o nannanno yimbe den non o suudi pour haw afamide serda ko woni qur'an e ko wana qur'an woni shatibi wi wa ikhfa'uhu faslun ay walla ikhfa'uhu suudi ta'awudhu faslun ko pour serdu qur'an ko wana qur'an walla faslun ko nyaawol kadi e nyaawoje ta'awudh no sifuri fof wal jahru bihi fenyinde ne kam dum woni ko lolli dum woni ko tuguna dum woni ko anda abu shamata non rahimahullah ta'ala o tongi afamide ngollo kongol wiide wonde ko fenyinde ne buri lollude buri tugnede o tongi o wi aha nde o tongide hewbe andube kadi ngari ndewi makko ko nga abu shamata o tongiru non fenyinede nde yataw bima idha kana alqari'u bi hadrati man yasma'u qira'atahu tawi jangowo jangata koy dow yimbe be anniyi nannude jangin makko o jangata koy dow yimbe be anniyi nannude jangin makko so tawi koy dow be don jangata masalan woni ko missude o woni ko hedanede dum do fala boddo o fenyina do ko fenyinde nde o suboto nde wonno kongol diddi fon celli en habra fenyinde nde e suude nde jono o facca yoga en okkuji o fenyina yoga en okkuji o suuda o nunda hakkunde kongol diddi fof holdo fenyinta soma janga hakkunde dental heldo fenyinta ne onoko dimmijo o so tawi e mad dawru ko wiita dawru missi hakkunde yimbe so tawi kongo fudduto do kadi o fenyinan sawdi kongo fudduto do o fenyinan so tawi kadi o mo refto e cerro makko do kadi o fenyinan dino kuji tati woni ko fenyinta ko heddi ko yo suud somo juula njulungu ko woni fof foti ko farilla walla ko nafila to farilla do so wana madhhab imam malik so farilla mo juula yo suud uzangu foti njulungu nantinta walla suudete njulungu no sifri fof so nantinta yo songu suudete yo fof de asudan uzangu do ko mahallu al israr do asudat nokko dimmijo o so tawi ara janga an goto ko an goto goddo ala don do hay sinno a jangan dande dow uzangu asudangu nokko tatabijo o so tawi ara hakkunde yimbe kono non a annu yaki fenyinde dane mada a annu yaki fenyinde jangin ma anne ma ko nyumade e hakkunde yimbe he do kadi a nyumato uzangu nokkuji tati nokko nayi bijo so tawi ko dental gondon gadil o so fenyini an dimmo o mbasa fenyinde cuuda an dimmo o mbasa fenyinde cuuda uzangu mangu dino kuji nayi woni ko cuudata ko heddi ko penyina ko heddi ko penyina naam de tombe di wonde ibnu barrin rahimahullahu ta'ala fenyini e odo nazmu en paami joni ta'awuz cubaado lafzu cubaado o halani en ko lafzu gando suratul nahl o bange nyaawore ta'awuz bange suudal fenyinede o wi buri lollude ko fenyinede de joni non en beedi hen tan ko halal ko ibnu barrin fodde abu samata wadi ko o haali kadi wonde ishaq musayibi habri wonde o suuda nafi suudannom joni hono matten en peññino goppen kongol ishaq musayibi gol
walla en nangan konngol ishaq mo sajjibi ngoppen ngol to konngol yo ngol ishaq mo sajjibi ngol selli kon non ngol lollani abu samat non wi aha mbaden fer lollinan konngol ishaq mo sajjibi den non so tawi eden janga e njulu eden njula walla eden janga e hakkunde dental taw ka nyumutodo walla wana garwanijo e ko jangin ma he dum ni ya suud ko heddi ko pennina joni tobbe didi en ton den non jowiti koy ta'awuz walla tobbe taten keddi ton jowiti koy awdo babu ibn barrin jofaki den don tobbe ko jofaki den don tobbere tata birnde dum woni mahalluhu uzangu holtongo watte ko qabla al-qira'ati walla ko ba'da al-qira'ati ko adini jangata ko den ngudotane walla ko saggal de ngayda jangude ngudotda dido ko ngodi fu kadi ngari di fudi kalama kono non ko selli hen ko lolli hen ko yara hen ko jumhur yari ko qabla al-qira'ati ko adi de jangata wala ba'da al-qira'ati de wonno won fambe e aya he wonde ko ma ngayna jangude non de wonna Allah wi ko fa idha qara'ta al-qur'ana saka jangi al-qur'ana gayni fasta'id billahi mawla Allah min ash-shaytanir rajim be pami zahirul aya kono aya o laysa ala zahirihi aya o ala zahir mudum wonko bidan aya o wana zahir mudum ko bal ala hadf al-iradati irada en mumtadon maana fa idha aradta qira'at al-qur'an fasta'id billahi min ash-shaytanir rajim sayidi jangude al-qur'an mawla Allah hono mudum en ari hadith annabi sallallahu alaihi wasallam en ari qur'an ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum so tawi on darima on gummima juulode calligude lote jees modon mana so nyidi julde lote jees modon calligudon walla ari hadith wi idha akalta fasammillah so tawi a nyami inno Allah wi bismillah te en anda wana dum do woni ko gollira ko sa yidi nyamde sa are nyamde wi bismillah wana sa nyami a gayni ya bismillah neddo kay so nyami gayni wer ko alhamdulillah wana bismillah den en fami idha akalta sa ka yidi nyamde fasammillah wi bismillah fa idha qara'ta alquran sa ka yidi jangude wi bismillah wi be wonde ta'awudhu ko qabla alqira'ati ko ni paccirde aya o man atal jumaa falyatawadda kala gardo julde jumaa yusalligo maana kala jiddo yaade jumaa yusalligo yo loto tobbere naybirnde nde o jofaaki konko ibnu barrin rahimahullah dum woni hukmu ta'awudhi fi an-nadbi wal wujubi yete udangu ngu ko en yida walla ko wajib udade ko hunde waddinde e neddo fo tan jangal qur'an udo walla ala ko hunde yidande tan en yida e ma ngododa dum do non yowitaake e qira maqra kon non no yowiti mas'ala o do ko mas'al usuliyan ko yete amru o fasta'id o do amru ko lil wujubi walla ko lin nadbi dum no kada bangi usulul fiqh usul fan fuqaha en kar de gede yete amru ronete koy nadbu walla amru ronete koy al wujub won wiba ha fasta'id o do ndedo yamirore de tindinto ko wonde ken waddi e ma won usuliyan ko be yarobe dum kono ko buri hewde jumhur usuliyan ko be wonde al amru wana lin nadbi wana lil wujubi ko lin nadbi wadde ko buri lollude e bangi qurra yon ko be udade wana hunde waddinde ko hunde yidande e tobbe didi ibn barri jofakide o jofi ko tobbe didi ko ibn barri lafzu o holno udarte lafzu cubado o kanyum e nyaawore fenyinade nde suudede nde tobbe didi keddi do halande mahalluhu kanyum afamide e hukmuhu fi an-nadmi wal wujud na'am tobbere tata birinde o jofaki konko ibn barri rahimahullahu ta'ala ko ta'awudh o so tawi o arde basmala walla ta'awudh o nyaawore makko to bangi waqfade makko walla bangi jokkude ma e ko arata caggal makko sa'udhima udangu mangu do nyogorra jangudde so tawama wana basmala wana hor simore nyogorra jangude do arjogi jeesi didi so tawi kay a annake wadde basmala arjogi jeesi didi yo si arwani ngo kon bakfuda e do udangu he a'udhu billahi minash shaytanir rajim sa waqfi udangu he on sa pudda janginma yusikumullahu fi auladikum jokka janginma ngodo yeso no wodi yeso dimmiwo ngo
ko jokka uuzangu ngu ta'awudhu o e hoore janginma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوصيكم الله في أولادكم غورا يلا جسدين غوني تعوذ ستوي أردان إيه بسملة دي فوني تيل أي إن سلنا بدا وقف على التعوذ إن سلنا بدا وصل التعوذ بأول القراءة جوكا تعوذ أو أروان نجين ما غورا يسل سل so wana tan tawe jangin ma to tuggota do ko ismul jalalati wondon ko inde Allah wondon walla ko damir duttotode Allah haltade hay don en sella jokkata awudu o e hoore jangin ma o e inde Allah he walla damir duttotode Allah o kon non wana hunde subande ko hunde sofnde ko dum wadi be bi wadde hayso ko non wiyaso subango e leelo jasididi hol hon subango suba hen ko waqfade ta'awudu suba hen ko ya waqfu e ta'awudh he masalan sen dokki jon misal ara janga ar wande ayatul kursi abi a'udhu billahi minash shaytanir rajim ana sallam maqfada famta allah la ilaha illa hu ana sallaka bada waslu kono do hissu ko damir ko ismul jalala wondo burani yodde jokka ar-rajim o e allah he so ana sallaka kon non فالأولى ألا يوصل ما سجك نرد لما في ذلك من البشاعة شوفنا من هن جوني نون تعوذ أو ستوي أو أرض بسملة جاسنا إن هن كون ابن برين جنتا كني كون جم لخذوا أن جنت يود تباب البسملة تتو هاي ما إنغر جنت ياد ندن أن تبع تعوذ أو أرض بسملة ما إنغر جنت ياد دم تباب البسملة تتو بإذن الله تعالى نعم joni ndoni edo tobbe tati woni be ibnu barriyin afami welsindi o jangtakide tobbere arwanire no jangti ko lafdhu ta'awudh al-mukhtar lafdhu chubado o jangti en jangtanimi en o yo wa ghayru ma fi an-nahl la yukhtaru lafdhu li tagal o wi wa qad atat fi lafdhihi akhbaru hadithaji kewde e kongudi kewdi ngari e affaire uuzangu no uuzorte kongudi kewdi ngari hen kala kongol jiida e gongol en kalen fodde kongudi jetati wonande ibnu al-jazari en kalen ko kongudi nay wonande ibn ad-dani abu amr ad-dani kongudi nay di dani di fof ala fo cubongol hen sona a'udhu billahi minash shaytanir rajim mo ganduda en ari en hawri en nande aya gonɗo suratul nahl yo toɓɓere ɗimmirde to bangi feññinade suuɗade o haalni en kadi holko afamide suɓa hen holko lolli hen ko feññinade nde hay sinno won ɗum to tonga feññinade nde won nokkuji muɗum ngoodi won nokkuji ɗi ganduɗa ene woodi ɗo feññinade nde suɓa won nokkuji ɗi ganduɗa ene woodi to feññinede nde suɓa feññinede nde ɗum woni ko lolli kono abou sama tongi o wi ha ɗum woni ko lolli kono noon yo ɗum woto tonga yo tonga so tawi aɗa refto e ceernoma yo tonga so tawi aɗa misa hakkunde yimɓe yo tonga so tawi onon mbaɗa missijo ko an woni arwande ko wona ɗum ko kuytorɗen konngol ishaq omo sajjibi ngol riwaya ishaq omo sajjibi kuytorɗen on ɗon riwaya e ko wona ɗi nokkuji tati ɗum woni nokkuji ne keddi elle nokkuji ɗi ko jeeɗiɗi naam amma ko heddi ko tobbe ɗiɗi keddiɗe walla tati keddiɗe o jofaki ɗum won mahalluhu holto ta'awudu to watte kañum e hukmuhu fi nadbi wal wujubi yeta ko wajib walla wana wajib en kaali mbiɗen mahalluhu ko awwal qira'a wa huwa al mashhur wa hukmuhu an nadbu wa huwa al mashhur e joni amma hukmuhu min haythu al waqf alayhi wal wasl bihi fi ma ba'dahu ɗum ne kadi o jofaki ɗum ɗon en kaali mbiɗen so tawi a ta'awud ardi e ko wana basmala jesi ɗum ni hen mbagfuɗa ta'awudu he ngoɗo woni suɓago ngoɗo woni lollungo walla jokka ta'awudu o e aw arwana ñanginma ngoɗo kadi ne woodi a famide kono ngo wona suɓago e surtout tawama inde Allah ene jogori ɗon jogorɗa fuɗɗorade walla damir duttode Allah subhanahu wa ta'ala هذا والله ولي التوفيق هذا هو آخر الدرس درس اليوم بإذن الله تعالى وفي درس قادم سنقدم بقية سنقدم بابا جديدا بإذن الله تعالى جون جم لخذ أو خلقه حالي دو أفيره جاسد أو أدي له كونك ابن بري رحمه الله تعالى وأدي دون جاسد دي تبانغ فني نادي له تبانغ سود نادي له بانغ فني نادي بانغ سود نادي وأدي جاسد دي جون جم لخذ أو كان من حالا هن فرد جندل مدن أو وقد جرى الأخذ بما في النحل وغيره ترك أفامي فتبع نقلي وقال جرى الأخذ لخذ ياري
bima fi nahli ko lafdu kongol garngol en nande e suratul nahli ngol e aya goɗo suratul nahli o wa ghayruhu ko wana ngol ɗon kongol ko wana oɗon lafdu fof turi ko oppama a faami de fatba rew a faami de naqli eggugol amol ngol ɗum ɗo ko bange lafdu o amma to bange feññinede to o wiwa amalul biladi bil jahri jara fi sharqi wal gharbi kama taqarrara bange feññinede kadi ko feññinede woni ko jaaruɗen joom laftade o e ɗum ɗo fof ibnu bardi haali ɗum jarani kom ɓeyde hen ɗeɗo gueɗe ni ibnu bardi haali ɗum ha laaɓi cer wa jazahu llahu khayran wa akhiru da'wana bi tawfiqi rabbina an alhamdulillahi alladhi wahdahu ala اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين